Sénégal juule juule o Sénégal yayo gole di diine juule Sénégal juule juule o Sénégal yayo gole di diine juule Sénégal juule juule Sénégal yayo gole di diine cako deno muda deno kore na Sénégal juule juule o Sénégal o gole di diine yo juuti tas neɗɗo fof hoore mum ko ala goto ara wima ya sodan ɗum wutti jesner goɗɗo wima ya addu lay koɓe ganda ko Allah wi neɗɗo so ala e goto fof ɗum ko ala koɓe ganda lay so malano mbaɗe mi sooda liɗɗi walla mi sooda kilo tew ɗum fof Allah haalani ɗum Allah wiyani tan yo yimɓe laya tan jawdi tan jaw wiide taski ko fof fawete tan ko ala kono pular ne heewi wiide guite ndondaki kono en gandi ko hoore hattani lode fof no woppane yaro non pular wiyatno kono ɓeeɗo ɓe ganda haydara ɓe hattani aduna kono ɓe ganda aduna neɗɗo ittante gueɗal ha wone galle ballodiren somi ala hani janggo kadi Allah addi mi waɗa kono ko noon somi ala mi force joom gallam yo waɗ force ñalmo walla wucci paɗa Boyo. paɗa Ana nen ɗo. ha wona mbaɗa haalde ma mbiyata mboɗem ɗo kay Kami ko nder. ko mbatta nder Ɗo jogiro sohla ɗo foti naat toon. a natan ɗo ya aɗa Ko kam mbiyami natta galla ko an jeeyi ɗum. aɗa wayni rawnuy Mi rawnta ko min jeeyi tom cam galla o mbiɗa jogiro sohla mi natat. ay natan ɗo hot gal mon a natan ɗo Ko galla kam mbiyami natat ɗo wona galla mon min chaque instant mbeɗa ara ɗo. a natan ɗo Ah goge bawol gajare mo. mbo nande pijo ha Na sellay. ha A sellay. an mum sellay Accu mbeɗa ɓenno. naɗɗo ƴeewa a natta ɗo de Ami fiyete. holmo pira mino fiyam ƴeewa o noddal téléphone Fadar gam. Accu mo kuma 500. c'est Mo kuma 500 dina hande. 500 fab hokam temedere tan Ni joni ala problem. ha ma ɓen kon holto liggoɗa Diplôme société. ha Société. ko woni société Société liggéey laamu. ah yo Allah adda kalisa heew hokkuma debbo piyo kono mo garta anani o fima tan o wasga debbo anani heɓi yan sodi am ñam en mbi Sénégal ko leydi diine leydi l'islam juulen cakoɗen koren muddaɗen usten bonande nder meɗen Sénégal Ça va, mi winima ni woni aduna guila ngal mi hannde garta ɗo e chaque jour mi jooɗo mi fatma mi wi joni gara kala konngol bafal ngal mi hannde ƴeewoya so wona an Wona ɗum ipi. ça va Liggitoɗe société kadi. fami Ala temps mattete weekend tan walla ayi. Ɗum ɗo ko misala wa arde. non yan jeeya ça va kam Hakkilam koye ma rek. mbeɗani A woni wonni yam. e junnaɓe mbe Machallah. eɓe ceeli Wallahi ɓe mi yewima wallahi mi yewima Wallahi. à cause ma an ngal keñmi ɓeyjimi arde Non. wallahi ça va o nag liggueji mbeɗan noon porte taw Ayide wallahi foftade Wallahi. woni chaque jour ko dimanche chaque instant foftade. joni machallah lirde Ena mbaɗɗa ko jonde wa. i wona ñim goppirnoma Non non gil jottuɗa ɗo ñiɗɗi. ala kay ni wiɗɗa ko leer Lirnude. mbimi ayi tasko ɓajimi de Wallahi. tasko ɓajimi kadi andi joni e daro wodanni ko gonga
mais min basine koye ma de par ce que min joni mi dépassé ñagade babam walla nenam affaire uji fof koye makko kadi machallah gurdam ma no fewi machallah ligguey moƴƴo joguiɗa non mi wiyat noon no woni mi andi jam mbeɗa anda sam haalani ma waɗi ni ke ɗum woto jogi hen tut min so waɗanani wala mo baɗnam à part nene ba ko an jogi est ce que fa mbeɗa andi so waɗanani mi tor mi ala walla leydi mais inchallah ala probléme hay pawa ma haala ɗum ko min jogirnani makko ba ah bon hay nayi wallahi bam koye so nani ɗum wertos machallah mi anda puut reni ɓuftete manda goɗɗo tuma joni machallah toñam de assalamu alaikum waaleykum salam jambo ko wonti bar walla hollo papa jabu jumma Ba fu jabu bar. jumma jabu jumma ruti ko ma ba firti ɗum jafta ba ala fat an mane garda haan addo worbe ena naato do en onon battondira onon dum ko violation de missile amara jangay al hebbin baleji ma ha war ndaram mate ana jangay ngara e galle janon aneni a moins goddindiron distance aneni mais battindiron ni en dum do jon dum est ce que respect namdo ko an idi yawade Apa bara watte ummo bam haalona noon ummo faram min haalona kambe kollata nyaatugol ma min dum do nden dum do nden min gasram fon suuji ido bori min gasram donc woni mi ha après benen hande mi hebta bijou pat pawnen no désorta ok la problème baba baba ko ni widu ani wa fi anu ma bon assalamu alaikum ana jodi mi halam ana da sindian ay das kada sin wallahi kam normal ha mi an garay galle bamma ko ma nan do yumman do tane nan do tane mi anda no wiyetno ni nan do kambe fo haben do be dara be tawmani be bi mi ne halim te ka needi mo mbambe mali a meeda yidi anini bere jabu dum do sindian wala ka pudi natte ha kam mi hala la ko xara ko mi ha ko kala ha e fon mi hal non te kan be hadde mo wi hande mi hebata bijou anga furi yow yata hanki dinan anga furi bijou do tawmo don natondiri baba rende arzu garat mbiya bismillah an arzu ma ar bida ya bedo hollu masalati be mi hollata masala kala mi ko yesma min halan neddo hunde yesmo ando hodi o ko wala laamu ligoro yo won gendarme koy laamu ligoro sen ya koy do khalis yabbar hay telephone mo jogi mo konko sodan kam dum e julde ne Ew. ko min tan fonno hokkudu wiye an ko bonno ma lay wona gon wallahi babu kala mam ko no wodi mi wi ma itto woda mi di haldu ko woda anni sedi ha Alle se sedi. mi smir wonno gonon don koy nafo mi mun afra xam won dara mo chom o di dirga an jibini kam wallahi gartuda Eh, ko bamma ko a jona fi arzuma gobjo men na fon puri wadde wallahi bamma de badden tampi yo pour ha be da jam ay do demi comme tot kam o wondi mi tot pour maltirda depa wallahi ar hana yaay o wan ko dum burde mi kono diddirda mo ko dum do tan ko il faut kadi mi andina mo bamma ay jabata certain tiahane kankan kadi wiyo dum o wawa weltade so tawi ko konge makko o wiyata ko mo yinma ko mo holɗo mo Wiye waɗani kanko o yiɗi kam. noddum tan noddum téléphone ni ale si sinno kay wona jam wonno o arta do ko yerke marmi ton an garda ha jodi hakkun gelle baba andi kay on kono wona dum tane o peno o wayar do jaho yeyi ko dum kuni ani noddum hollu ala jarani mo artu do téléphone o arta da ala mi yafno o anda bamma am il est désolé ala mi yafno allo wi an man jafuda de ko pawa wadi ko wi yiɗi haldude ma seeɗa yo yafanma enda خيرت والله بدأ سلي الحمد لله يا ترى الله كمود ما شاء الله جافدا سومري أمينو هرتو أمينو برلاوي أي ngarmi do kadi mbiɗa jiibi wallahi jon tan wallahi haalnimi haala ma jaafuɗa wallahi bismillah ma galle Allah galle ma kalno garɗa kalno jarani horno duni ar tan joɗɗa ar gona e nder suudi kala to jiɗɗa joɗade bismillah ma galle Allah galle ma hankidin galle o ko hen jeeyɗa wallahi ar ɗacca hay wallahi no wodi a jarama yo Allah waɗe ma barke first wallahi a jarama marhaba yeey omoni wallahi sa welan ni ar way artude wallahi marhaba aleni
o jarama Julo Sénégal ya yo gole didini Jule Sénégal jule Jule Sénégal ya yo gole